mo teggi asama we'iti leddi jawabu man ɗum Allah mangteteɗo mo mangtoyore mu'um ya an jallallah yardanam hami mangtanonaɗo masede da ha rasula mama sidi husaini mi wardi be sawdu yerdu mi firta jam sinanu be samsami wardiɗo kanda arabjo wala no laaɗo ha yeeso ma moy fu ɗo ɓaawo maaya bajjo dammugal hewtago a hewtinayam ha maaya danejo ayye murtaba wawano lelelago maɗa o mangta mawɓe fuu ɗon famɗita ha toni damaya anu mawɗo Allah tan woni yeeso maɗa hamo tokki ma ɗum perɗo hanko yaradanima waɗu ko ɗume an woni gerdaɗo mi mangtima hesi kenya be kenya hande nda miɗo mangta mo hunduko salime moy darjama fuu o naatoyi danja sollare kosɗe rasulallahi ɓurdi moy fuu ha darja to ɓe yatti darjama wayway ɓejima umma ɗaɓɓita hujja yiɗɓe ma bo to heɗɗiti alama gese maɓɓe ɗo firta